Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV bisimilla mon ruɓindu jaydeli moɗon weltare min dañata kala saaha huccidde mon non kadi min dañiri weltare oɗo subaka altine hande ko wiɗon tan yo Allah waɗanen jaam goto fo salminama e inde ko noon manama e jettode serenɓe men jettaki e lawol gotol calminama juura berta juuɗe ñaga duwaw yuppo e Sénégal e aduna foof ha oɗon borosaw holluden caggal jaam dumo e nder leydi meɗen Sénégal no subaka fo dañde weltare addande on ko ɓuuri tentude ɗum ɗon noon hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe wiide on tan ɓeyde wadde abonné ɓeyde ɓenninde kabaru o kono kadi ɓeyde memde cloche o e kadi haalande heddi ɓene yoɓe memata ɗum ko ganduɗa woni cloche o ɓe mbaɗa abonné e Pindi TV ɗum noon hettiyankoɓe ene jeeya ko ɓuuri tentude hande ne wiya tan kayitaji koko manque nder leydi meɗen Sénégal ɗum ɗon ma en gar hen e nder jayndeli ɗi banggue dawrugol wadɓe déposé liste uji mumen faade sungoli pandaɗi woni législative uji ɗi ɗum ɗon e ma en gar hen e guel ɗo liriyel ganda toon to diwan mo Kaolack to o waasi fittandu makko haade koreji makko yettade tawi ɓe nani kadi mo woya e nder ɗum ko ganduɗa kañum woni morgue to ɗum ɗon e ma en gartu hen en batta sona uddide ruɓɓindu jayndeli meɗen e oɗo subaka hande e jayde gendire Le Soleil jayde Le Soleil noon are oɗo subaka tan ko hollidde rouleau kayitaji o ɗiɗon kayitaji noon oɗo saaha koko ngakke nder leydi ndi walla mbiyen nane lawol ngakkude koye ɗum ɗon noon woni erago ɓe noddi ɓe mbi tan so renaki ma tan kayitaji baɗirteɗi journal ɗi journal uji ganda ko hen timdañ ma ngakku ɗum woni koɓe gadde oɗo subaka kono kadi hakkude Sénégal e Gambie ɓe mbaddi junggo e fandu ɗum ko haɓade tan Sibiru o ɗum noon saabi ɓe mbi tan ko tolni million ngaji 7 e banggal tan moustiquaire uji ma tottire sare e nder leydi ndi foof hakkude Sénégal e ɗo ɗo ganduɗa ko kañum woni Gambie caggal ɗum garen e jayde L'Observateur kañum noon dawri tan ko arde wiide yete e gayɗon ngakkere kayitaji e nder leydi meɗen ɓe mbi noon ene jogori dartinde banggueji liggeyaji kewɗi ene jeeya hen waɗoɓe journal walla yaltinoɓe ɗiɗo journaux ji saabu ndeɗon ngakkere tan oɗo saaha koko yaaji ɗum ɗon noon ɓeɓe ganda ka baɗono Yaham Mbaye mo gardiɗo Soleil addi hen konngudi muɗum e Mamadou Ibra Kane ɓe mbi tan oɗo saaha ɗiɗon kayitaji nane lawol ngakkude te ɗum noon wona ɓuural e nder leydi ndi ɗiɗo ɓuural kay e place mo fawa o woni Mimi Touré oɗo saaha kanko tan fawa woni hoore liste mo Benno Bokko Yakar ɗum ɗon noon woni liste national o ha joni ɓe mbi tan hakkude ɓe ganda ko kamɓe goni Yewwi Askan Wi e tan landa mo ganduɗa woni landa PDS mataw ɓe jiitodiri e hakkude mobɓe ɗum ɗon woni ko ganduɗa nene nder jayde L'Observateur caggal ɗum garene jayde Les Échos kañum noon ari tan koye wiide ha joni Yewwi Askan Wi e wallu ɓe darima tan gam goto fo ɗo rewi goɗɗo o rewa banggue goɗɗo ɗum woni yewtere men yewtere ɓe jiitodiri e hakkude mabɓe ɗum noon jahannoɗo ɗum ko Déthié Fall yahanno jaam hakkude landaji ɗiɗi ɗiɗon landa Maître Abdoulaye Wade e tan wondiɓe Khalifa Sall ɓeɗon ɓe gari noon ha joni e tan dossier ji ganduɗa waɗama déposé faade élection ji local ɗiɗo ɓe mbi ko tolni nogas walla ko ɓurno ɗum wonno tan ɓe ganduɗa jiiɗino ƴeeyede hen kono noon ko 10 mbaɗi déposé oɗo saaha liste uji mumen ɓe mbi Aminata Touré kañum woni tan gardiɗo Benno Bokko Yakar Ousmane Sonko ardi Yewwi Askan Wi ɓe mbi wallu noon ko Maître Abdoulaye Wade inde mum nana tan yiye hen walla mbiyen nana fawa dow ha joni ɓe mbi Maguette Sène kanko o addani tan Macky Sall gardiɗo leydi ndi ko tolni jeeyoɓe ganduɗa ko tan wonnoɓe e landaji goɗɗi walla mbiyen landa gohyu bees garen liste uji ha joni keddotoɗen e jayde quotidien Le Quotidien kañum noon ari tan ko wiide liste
uji ganduɗa ngala indeli ko ɗum ɗon ƴewtinda hen sa nde ganduɗa tan ende aɓe ponno waɗoyde déposé liste uji eɓe ponno waɗoyde déposé dossier ji mabɓe toon to ɓe nodda to walla mbiyen to dossier ji nawete to ɗum ɗon noon saabi tan ɓe mbi oɗo saaha wonɓe ganduɗa koye tedde liste uji keptinama hen mbaɗono Mimi Touré e tan Ousmane Sonko ha joni ɓe mbi to diwan mo Kaolack kay ko kewi toon ko scandale tigui saabu toon noon oɗo guel ɗo ɓinguel guel ganduɗa yete nawama e morgue te wasani taw fittandu muɗum ha nana ina woya ɗum woni konngudi koɓe gaddi e banggal loskotan e hôpital oɗon toon to diwan mo Kaolack to yete Ibrahima Hamidou Déme noon kanko o wiyete oɗo saaha kay ɓe daari tan ko gam waddude junggo e fandu ɓe mbawa liggade gol e ar Sénégal mo ganduɗa ko kanko arditi ɗum gareni jayde enquête loski oɗo subaka wiide tan ko dil tigui dari hakkude Yewwi Askan Wi e Wallu saabu ɓe jiitodiri e koye mabɓe ha kay koɓe jii ko woni ɗo goto rewi fo hoto goɗɗo rewɗon walla ɗo goto dañi candidat foof hoto goɗɗo waddon campagne muɗum ɗum woni koɓe jiitodiri e koye mabɓe ɗum yewtere mabɓe tottiɓe ha saabi tan oɗo saaha aɓena gondi ɓe gari noon ha joni tan e banggal ha joni ko fayi e tan kalisaji walla mbiyen dépôt parrainage uji mbaɗaɗi déposé ɗum ɗon noon ko wonno tan koye weekend oɗo ɓe ƴewtidi noon ko tolni candidat ji 5 mo gohyu BS kamɓe ɓe jeehi toon to Benno Bokk Yakar garene jayde Vox Populi ɓe mbi Ousmane Sonko kañum tan e Mimi Touré huccodirta ɗum noon ko diwa ko tan liste national o wonata goɗɗo mo ganduɗa kay konngudi mum nane nder jayde Vox Populi woni tan mo natal muɗum hollita ɗo woni Aliou Tine kanko Aliou Tine noon o wi tan ko gardiɗo leydi ndi komo ganduɗa ne wawi ummade e leydi ndi tawa rewata ko e damal jaajgal ngal hoto wat mukko erreur mo Condé waɗi o ɗum woni konngudi makko woni tan nangtade e pouvoir walla nangtade e laamu ɗum ɗon moƴƴani yo kay gardiɗo leydi ndi andu holliti hoore muɗum kono kadi liggey mum mantiniɗo ne heptina e Afrique ne heptina e nder leydi meɗen Sénégal kono kadi ko liggey mantiniɗo ha e aduna o foof ɗum noon hoto bonnu ɗum yo hannu tan mandaji makko e mandaji ɗiɗi o ƴetta kaake makko yaaha ko ɗum woni ɓuural ɗum woni konngudi makko kanko Aliou Tine e nder jayde Vox Populi gareni jayde Libération kañum ari tan ko kalɗen nani ko woni oɗo ɓiɗɗo biyeteɗo Bébé Diary kanko noon mataw o dañi tan ko balde nogas walla ko ɓaɗi ɗum kanko ngel ɗo ɓinguel noon ɓe mbi on o wiyama o maayi hawa nanna e nder carton o nawa toon to ganduɗa woni to morgue to kono noon nde bammakko wiyatane aranamo nden tan ɓe nani bojji makko ndeke o suwata mayde kono noon ɓe tawi ɓe pawi hen tan ko waktuji ɗiɗi ngel waasi fittandu maggel ɗum ɗon noon ɓe mbi ko tan mo ganduɗa yete woni aide infirmiére o kanko wino ngel ɗo cukalel kay wasi fittandu muɗum ha nawa toon to morgue to kono noon won konngudi cuutaɗi fawayi e dow makko woni tan kanko baba o nde o dari amo namno ɓiko ko wari ɗum ene honno yaari ena wonde mette e kadi kulol kanko médecin walla mbiyen tan ɓe o huccodirnoɓe mbimo ko yaaɗo beelaɗa so ɗo jaaɗa foof sa noddi amen mamin noto manam ɓe mbi ko demal fulaneex ɗum woni konngudi ganda ɓe mbimo ɓe gaddanimo ɗum kanko baba o woni konngudi noon mettuɗimo garane jande stade kañum noon uddata damal e oɗo subaka altine hande duwan noon ɓe mbi tan liiɓi Casa Sport walla itti ɗum e place muɗum ɓe mbi Edouard Mendy noon oɗo saaha kañum tan woni dariniɗo Chelsea walla mbiyen ɓeɓe ganda kañum woni yete leydi meɗen Sénégal e jeu de dame ɓe kolliti kay koye mabɓe no fewi ɓe mbi noon Bamba Dieng kanko tan oɗo saaha mo wawi wiyede ko dariɗo e wonde meilleur buteur meilleur passeur kono kadi ko dañjo gagnande musde ɓe mbi Koulibaly toon to diwan mo Italie noon kanko tan o darima gam wadde sécurisé 3e place makko ɓe mbi noon Sadio Mané oɗo saaha woppiti City rewe juuɗe muɗum ɓenni ɗum woni komin gaddanomane banggal roɓɓindu jaydeli moɗon
ngaren e bange goddo woni tan bange fait divers walla gueɗe rendo noon oɗon gandi ko haala joni ko en birtota ko ɗum woni ko kewi toon to diwan mo Kaolack to yete ɗum noon woni kadi ko hawni saaha foof haala docteur eɓe ine kaale haala médecin ji ine kaale haala aide infirmiére uji ine kaale haala sage femme uji ine kaale deƴƴaka kaɗo kadi ari fawima dow muɗum wiide ko aide infirmiére kañum windi kayit mo ganduɗa kañum holliti cukalel ngel wasi fittandu muɗum kay koko hulɓini ko namnede hôpitaux ji Sénégal ɗi holko woni nder e holko jiiɓi nder e holno yarata administration o holno yarata hande losko ni foti waɗede e ko way noon saabu so ƴeewama henne e nder hôpital wiyama aide infirmiére ko kañum windi kayit kollitowo cukalel wasi fittandu muɗum ina hulɓini rutto kadi ngel ɗon cukalel ganduɗa yete ala no foti nawe e morgue ɓooyani seeɗa nani ina woya ngel ɗon cukalel ne wawi wiyede ndeysan haaɓi e ɗum ko ganduɗa woni fittandu muɗum haaɓe gurdam saabu cukalel ganduɗa yi ha wiyama maayi ruttima woni woyde kadi yeeɓama kadi ha wasi fittandu muɗum ɗum ɗon ne hulɓini hande ko ganduɗa yete ina haale so haalama docteur eɓe daro mbiya yimɓe nani ñiŋa ɗumen yimɓe nani pawa e dow mumen ko ala e mumen yimɓe nani mbaɗani wayni haala koko ɓuri ɓeydude ɓe kamɓe e wadde ko ganduɗa aɓe gonno hen walla ruttade ko ganduɗa yete aɓe gonno hen woni wadde bone walla fawde koyngal mabɓe ɗo ganduɗa ɓe potani fawde ɗum ɗon saabu hande so neɗɗo ne ñiŋe walla ne haale hunde yo taw ina rutto hen caggal ruttiɗo hen hakkille muɗum kono kadi anda ko watta ko eko eɗo darni koyngal muɗum ɗo beele ne fewi walla fewani kono so tawi yimɓeɓe ina kaala bone ina beyɗo e nder hôpitaux ji hande ɗum ne foti ƴewtede no fewi laamu noon foti darnude koyɗe muɗum ƴeewa ko wayni saabu aide infirmiére e nder hôpital liggey muɗum wona windude kayit liggey muɗum wona windude ordonnance kono kadi liggey muɗum wona wone gueɗe saabu inde muɗum ni notima woni ballowo infirmiére o walla ballowo sage femme o ɗum ɗon noon hande so haalama oɗon ballowo wawa hande darade ina winda kayitaji ganduɗa ko kayitaji administratif ɗi ganduɗa ete koye bureau ji foti yaltude signine totte mo ganduɗa ko kañum woni mo mayraɗo o ko wayni fo hande hulɓinima jiiɓima nana yalta ene feeña e nder hôpitaux ji wadde noon yoɓe ɓuur darade hande yoɓe ɓuur darnude koyɗe mabɓe ɓe ɓuura wadde losko eko wayni ande holto photo heedi saabu hande mo ganduɗa woni aide infirmiére so yeehi hane winda ene signina kayit wonɗo ganduɗa hande darde muɗum yettima ɗon walla yenne walla yete ko ganduɗa kañum woni cuusal muɗum yettima ɗon saabu hande mo ganduɗa so wiyama koye oɗo ko garowo ena jogo caméra hande e nder Pindi TV so ari joɗima e place Aissata Ndiaye mataw ko Aissata Ndiaye totti ɗum cuusal hande ndo jotto e place muɗum mataw mon paam ko jimmi wiide ko hande darde directeur o wawa woppitede caggal darde kamɓe médecin ji wawa woppitede caggal saabu aide infirmiére wonɗo liggey mum haaɗi ha hande cukalel ganduɗa hande wasi fittandu muɗum wiyama wasi fittandu muɗum ruttima woyi kadi yaltinama e morgue kadi ndeysan ruttinama e morgue ene yurmini no fewi ko wawi wonde fof ko fittandu hayso cukalel ko fittandu saabu hande ko cukalel wontata mawɗo goto fof hande rewi koye wonde cukalel ha yettiɗo ha wawi jogade sukaɓe wadde yo kadi mbattu hakkillaji e cafrugol ngol mataw ndegel adi wiyede o maayi sinno waɗama réanimé e ko way noon soin ji poɗɗi hen waɗede waɗama hen mataw ni mowo ɗiftu o arta kadi ɓe mbawa o jottudemo walla ɓe mbawa safrudemo no hannirta ni fof tan ko ruttade wiide hôpitaux ji yoɓe mbaɗen matériel uji poɗɗi dañde hen ndi yoɓe mbaddum équipé no fotiri waɗede équipé ni ha kala ko neɗɗo sohli woni cukalel woni mawɗo tawa ina daña ɗum ɗo safrotoɗo ha wawa ruttade ya fittandu muɗum e hakkille muɗum deƴƴo koye ɗi konngudi guddeten roɓɓindu jaydeli meɗen hokkude won aadi janggo so Allahu lamɗo jaaɓi bani moon debbo Aissata Ndiaye wonno heɗone banggal caméra o ko Mansour Sow alias Thiat wondude Ibrahima Thiambane